puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wotete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni e jokli windere kala jambalɗon rendoji fulɓe mawbare 15 siilo hitande ujunnaji 219 eɗen gone yewtere men wiitende buuɗal rumede so feeri feeñe windere feeje e ɓatake bindaɗo carika e fulɓe kala hande noon eɗen jiiɗi yewtude seeɗa ko jewtiɗen e gando leƴƴi paamɗo leƴƴi kumpitiɗo leƴƴi taw kadi ko spécialiste jannguɗo ko fate banggue oɗon fannu ene gasa noon taw jewte kewɗe ɓoccitima en ken wona 50 yewtere e caggal nde cosoho goto bifti on machine taw kadi ganduɗa ko ɗon tigui jewteɗe kala gonno kono sikki ala eɗen mbawi reftade hen e ko haalno nde tawno kulhuli jogaɗi e nder Afrique alay saago enenne so tawi wonko kumpirɗen hen kumpiten hen no fotiri kala beele mbawen rentade cakken peeje law guila hunde yettaki hono ko puɗɗiɗen yiide e jeese men ko musidɓe tedduɓe buuɗal yurmen yurmede hade men nadde to banggue leƴƴi eɗen jiiɗi nadde seeɗa to banggue bertidi fulɓe nde tawno ko ngaaluji cuuɗi en mbaɗino yimre wotere mbiɗen so en pelliti haaltude ko ubbi hakkude jeeri e waalo ma en nattu ɗannade ngam dogande jawɗele goɗɗuɗe e yidde wonde doŋe janane tawɗen jogii ngaaluji cuuɗiɗi ngo maayo e ndi jeeri ene lombi e ngo waalo musidɓe tedduɓe wona tan korɓale kami nguli ala ko ngaaluji cuuɗi ɗiɗo ngaaluji noon won woɗeɓe taw kadi ko haaloɓe arab coyni ɗum ko ɓooyi jaɓɓi koyɗe men ha jetti ɗum waɗi kala saaha jiya tacce keeri ngara punta yimɓe puntirɗe men koppareje ngam yidde ƴamde ɗe leyɗele ɓe ciifa ɓe caafa ɓe gadda masiŋaji ɓe poora ɗe diƴƴe aɓe ndema kala sifa ligguimaji aɓe nawa leyɗele mabɓe ɓe mbatta ɗum produit ji conele ɗe garta eɗen cooda ko ɓuuri serde e cogguji caltuɗen ɗum ha laaɓa hande en mbasani joguiɗo banque jogui laamu jogui pelle o wiyata ko basɗo aɗa wawi finde subak mbuɗu walani e jeyba ma kono so tawi aɗa jogui leydi andu a wasani tinno tan leydi ndi wat feere kala ndi wasa tettede wat feere kala ndi wasa tilfade wat feere kala mbasa funtede ɗum noon nafanma ko fertude guite ganda ndiɗo hen leydi so ndi ɓoccitimama a wasi ha laaɓi a wonta hettu somi wi noon musidɓe tedduɓe en jiwoni boñuji ɓe ɓuuri teddinde windere nde kala ko neɗɗo joom leydi sababu gandi aduna men hande o ko aduna ndema saabu hande o en jettima milliard uji 8 e windere nde woni nokkuji hande yimɓe nana maaya heege on nani Nigéria e nder rendoji ko wayno banggue rewo walla banggue worgo ha tenti ko wayno Soudan ha Sud Soudan en jii ko wayno Somali ko wayno hande nord de Mali ko wayno yogay nokkuji saabu ko Allah ɗo haare waɗi
remru wodata wontata ko jiggano ko ɗum woni pelle balloje ɗe cottata ngam nawande ɓe. an noon caggal leydi ma ne deeƴi ɓerɗe ne deeƴi aɗa wawi remde aɗa wawi ñaltindade ñaama kono sa ƴeewi ma taw fawru ma ndu pap so rendi woni hen ko bidon nebam goto sakiyel maaro gotel sakiyel makka gotel teni kadi ko lewru ma yi ko ma joɓeɗa nde ñammina ɓeskuma nde kaɗa andi ɗo sa renaki tan so tawi kiris waɗi walla karƴel waɗi walla tan haare seeɗa waɗi addat bomayru mawdu no fewi musidɓe teddi ɗum noon firti ko yo peeje cakke holɗen peeje cakketeɗe en ɓooyi haalde mbiɗen e teskuye mo teskiɗen lappi men enen fulɓe kala eɗen ŋakka ko fate banggue jeygu te eɗen gandi ko jeygu jogoto leydi ko jeygu jogoto leñol ko jeygu jogoto ɓesguji ngolɗon leñol en jiyoɗo saaha eɗen kaala haala pétrole kami gaz feeñi e leydi Sénégal eɗen gandi ɗo feeñi ɗo ko alay sago ɓen jooɗiɓe nguɗon ngalu ngu ɓe teddine ɓe toppite ɓe korme eɗen gandi hande feerde fallema kedduga woni ɗiɗo luuroji baɗiron jamɗe alay sago ɗo e dumuna kala pinowo e keedugo feerta guite so feertani ko woɗɓe gaddete ene liggone daha ene dasa ngaluji ɗi mamiramon jooɗino guila hanki ƴiƴameji men ne dufa ene caali yaware ne caali egginede woɗɓe gara ciifodire jooɗo ɗon taw ko ɓurɓe on gandal walla ɓurɓe on sembe walla ɓuuri on humpitade keɓa ɗon ne daha jamɗe ene golline yimɓe woɗɓe ene keɓa koppareji men tawɗon maaye Italie oɗon maaye France oɗon maaye Allemagne oɗon maaye Afrique oɗon maaye ɗeɗo daabeje ɗe mbiten hande gaynanteri men hamnini ndi musidɓe tedduɓe walla e jalon men kef donken fande ko yahete ko ɗum waɗi noon en mbaɗi yewtere wottere mbiɗen eɗen ñiŋi no fotiri kala ɓen fulɓe toɗɗaɓe yo gon jagorɗe e ɓen sarɗiyankoɓe toɗɗaɓe yo gon jagorɗe taw ko fulɓe saabu soɓe ɗannoɓe kewani yadde jaydiyankoɓe fulɓe soɓe ciifodire ciifande soɓe kalde ko wayno leyɗele soɓe kalde ko wayno développement koɓe kalde ko wayno faggude ko wayno ɓamtare en jawani tinde keɓe hen koye ɗemɗe hoddiɓe men enenne kadi famɓe ɗen ɗemɗe ɓe mbawen sarhinde ha famoɓe ɗemgal men ɓe paama ko jonga jongi o wonko yettotako en somi itti temedere ujunere mi tottima mima yana won wuuro moon pecca e mabɓe ene tiiɗi kayre kala nde yetto ene gasa waɗe jonga jongi waɗɗo kuppa temedere temedde ɗiɗi temedde tati ene wawi taw ko capan jeegom ujunere yetto nden noon wone kabruji kañumne ko noon wayata e meɗen ɗum tagui en mbata humpitade kala sen jiiɗi haalde tan ha laaɓa en jiyi tugganma tan laaw ha faynma Bakel tugganma tan laaw damga Bakel lawre pop ɗakkitama ha laaɓi ko godron ɓalejo wonno godron ko bonɗo ɗakkitama ha laaɓi ha wi ceer ene tawi nder leydi Sénégal musidɓe tedduɓe ɗakkitama ha laaɓi ha wi ceer nana waɗe godron kono so tawi on calculi beenuji e machine ngaji gonɗi toon ɗi noɗi mbayi hewde ni e gollotoɓe men mbayi hewde ni son ƴeewi kanji kala ɗi kutorto ko kaaƴe men ɗe kaaƴe ɗe ƴeewe tan kaaƴe ɗe hayre hanki nde en ngala nafoore nden hayre hande tambi leydi men ndi tambi leyɗele men ɗe saabu développement wawa yaɗɗo hayre ala saabu eɗen gandi ko hayre yaltinta jamdi enen kam eɗen jiiya mawɓe men hanki sene pewna jamde ɓe gaddata ko leydi kaaƴe ɓe pewna jamde ha feewa deke eɗen gandi en mbawa yaade ɗo hayre ala ɗum saabi Allah subahanahu wa taala kala ko tagui o tagani ko enen tuma nde o wi en o honni en hakkude jeeri e waalo gam teddugal gam teddinde en beele mbasen jogade makko hujja aha Allah tagui min a weddi min e karal ɓolal ala o wi ko duttoɗe e koye mon ƴeewon ko Allah subahanahu wa taala tagani on ma on bittu jiiton hen aha Allah wiyani yon pawoye doom Allah wi ko yon pawoye gande mon jaltinon ndeelam kuɓam woni pétrole jaltinon manganèse jaltinon kanŋeji jaltinon ngaluji cuuɗiɗi e leyɗele aha ngalu gongu downgu jippo ɗon ɗo on bonnani taaridi ngalu wongu downgu woni toɓoli jippo naata e maaje keewa mbaɗa liɗɗi ɗon so on mbarani leɗɗe puɗoje e sara maaje saabu liingu wawa ɓesnude e ndiyam liingu ɓesnata koye leɗɗe gonoje e sara maaje walla leɗɗe puɗoje e nder maaje ɗum waɗi woɗeɓe so tawi laana ndiyo teɓɓitima naate ndiyam walla bateau yoolima e ndiyam ɓe kewani yaltinde ɗum ala
aɓe ke ittude ni battoje ñolɗe walla laaɗe diwoje ɓooyɗe ɓe beddo e diƴƴe beele liɗɗi daña ɓe ɓesni musidɓe liingu wawa ɓesnude ndiyam liingu ɓesnata koye less leɗɗe walla ɓesnata koye batoje jolotoɗe e nder maaje nde tawno ko hen sabbinta waɗa hen liɗɗi mum so tawi en jii hande maaje men ɗe ngala liɗɗi leɗɗe ɗe coppama ha laaɓi ha wi cer ala foɗo ɗi mbawi suuɗade liɗɗi maayi heddi liikon tokojon kone nana kirɓe ne cahene ƴakke musidɓe tedduɓe ɗum wan firti ko enen mbaɗiri juuɗe men Allah subahanahu wa taala wi ko hoynata tagu mum ko tagu mum tan hoynata hoore mum kala ko heeɓi on e boneji hakkude jeeridi e waalo ngo ko onon mbaɗiri juuɗe mon peƴƴon ladde ha laaɓa ladde nde ola ay asmano ƴeengta duule ɗe ƴeengta korɓaɗe ɗe joora kos tampon pooƴon taw ko onon mbaɗani koye mon ɗum waɗi noon ngaalu leydi e ngaali dow Allah wi ko bitte gande gandal wona tan kaal ɗemgal wona tan kaalen gandal wona tan kaalen Allah wi nelaɗo wi kaalen ala Allah wi nelaɗo wi ene yaada e men ɗon ɗo jaltiɗen gande ɗe Allah rokki en mbawen dañde hen ɓeeto goto men heeɓe gollal nguuren taw en jowitaki saabu hande so tawi en batti koye men e wone fannuji goɗɗi en mbiyen nguure dine l'islam no jiɗir ni yahata ɗum waɗi hande teppiɗen teppi duttiɗen kame mantoje e jime hankkadi ne battuɗen diine o no comme tan hankkadi ne gamri ni ndaare diine o way kono ñeeñagu ni hankkadi diine o waati comme no ñeeñagu ni saabu kala hen ɓurɗo welde ɗemgal ɓurɗo hen wawde yimde ɓuuri hen wawde haalde ko woni diiniyenke o firti noon deke diine gonnoɗo e ɓernde ɗo Allah taweteɗo so wonti boowal ɓernde Allah ala nder to yahani ɗum firti alay saago duttoɗen e koye men jurnitoɗen jaɓɓal ngal jaɓɓuɗen ngal beti ko ngal poɗɗen yaade walla ala so tawi en garte ndiɗo henna leydi ndi joguiɗen musidɓe tedduɓe en kaali lappol ngol fof no fotirno eɗen jogui kaaƴe ɗo garɗa kala ko beenuji carsata ɗo henna kaaƴe ɗiɗo henna beenuji carsoje ɗo kaaƴe oɗon gandi sarse kala no foti so mairie ji men ɗi joɓete namdoɗe kaaƴe ɗiɗo henna ngaluji hanki ɗo mamiraɓe men porlodira ha ƴiƴam rufi eɗen gandi laawol ngol koko yoɓete kala werla mo jolɗa a yoɓi fodde kene yoɓa mairie e laawol he a yoɓi ɗum saabu soɗon teski so joole werla soɓe naata wuuro ɓe joɓat soɓe jalta wuuro ɓe joɓat ndeke firti ko laabi ɗi ɗoɓe dogarɗo koɓe yoɓoɓe on impôt noon an hoorema ka joɓowo sa joole on or saabu ko toon passe o yaltoyta ɗum noon firti ko ɗen kaaƴe ƴetteteɗe ɗene ko alay saago ɗe jooɓe hol naftorto ko ɓiɓɓe wuurɓe ɗo henna ɓe kono est ce que mairie ji ɗi ene toppiti guure ɗe walla ɓe toppitaki guure ɗe mbete mairie ji ɗi toppiti walla toppitaki teni haalisaji naata jamma e ñalawma mi wi on ngaluji nana e nder leyɗele men ha heewi oɗon jeeyi jamma e ñalawma won berliyeji mawɗi won otoji mawɗi ne ngara ene carsa leydi ndi ene carsa kaaƴe ɗe ene jaada henne nawa haqqillaji men ngala hen kono so tawi en durni miijoji men ma en taw kalɗo koɗɗen ko ngaalu ɓolu ɗum noon batten haqqillaji men no feewi ganden ngoɗo maayo e ndiɗo jeeri ko ngaalu ɓolo woni ɗo batten haqqillaji men won wuurɓe toon hande ko alɗuɓe ha ɓuuri alɗuɓe nana coodi galleji partout ene muɓɓi guite yimɓe ene cikke ko business uji goɗɗi mbaɗata taw mbaɗata ko business leydi ndi e kaaƴe ɗe e maayo ngo e tule ɗe batten haqqillaji mon no moƴƴi ma on jii ko kalami ko ɗum ko gandal soomi ɗon ɗum noon mbiɗen so en pelliti haalde ngaaluji cuuɗiɗe ɗeɗo maaje ndiɗo jeeri kame ɗe korɓaale musidɓe ɗen gonta woɗɗoy teskoɗen no moƴƴi batten haqqillaji men saabu hande en jikko machine ngaji gadda so machine ngaji ɗi gaari ɗi mbaɗante ko tufɗe ɗe waɗi ko machine o holto barisa e kuura soɗon teski hande ndema men ka hande ko ɓuuri en heewde waɗi ko potoji kuura ha maayo facture o so tawi ari oɗon gandi no foti en yaha 5 millions guesa goto en yoɓa ha million ngaji 5 ƴeewon hande machine ngaji coodaɗi ene coña walla ni ene ngabo holno foti ene seeri machine ne yaha 16 ujunere 16 taw ko coñal maaro an guel ɗo junguel gotel sa wiyama ya yoɓ 16 ha 17 ha 17 holko dañata e koɗo maaro sa wiyama ya yoɓ oɗo facture holko dañata hen musidɓe tedduɓe sa wiyama yoɓ gabo ujunnaji 9 holko dañata hen firti tan musidɓe tedduɓe kala ko ligguiɗen aɓene nawa caggal eɗen jogui dente eɗen jogui keesuji eɗen jogui banque ji holko saabi guure men ɗe jaɓata darade darletinde lang
gadden nandiral e paamodiral cooden masiŋaji ha hewta ko enen jeeni koye men eɗen jogii maaje men eɗen jogii leydi men eɗen mbawi asde forage uji eɗen mbawi wadde fof mbaɗen gese moƴƴe ɓiɓɓe men rew men golla mbatten yeyde kala saabu min mi yeehi e luumaji kewɗi mi tawi mi wittiyama hen en kaldama hen no feewi en tawi yogay ligimaji ɗi ñamaten iwraten ko banggue Mali yogay ligimaji ɗi ñamaten iwraten ko banggue Mali walla iwra en Casamance iwra en Casamance walla iwra en Mali walla iwra en banggue Dakar ɗum noon musidɓe tedduɓe so tawi yettima ɗon enen guurɗen ko addanede ɗannoɗen gadden ɓe gara ɓe nawa ɗo ɓatti taw eɗen jogui kala eɗen jiimi hen ɗum noon wasiyam nan faala ko jokken golle hirde Alhaji Baba Maal to Ciloñ ñalɗi pinal bannoɗe lewru décembre mayuɓe décembre en wonde kalajo Abdoullahi Elimane o nani ko haali Fouta wasani fulɓe mbasani ɓenan jogui daabeji so gari hande daral daara Jolof kala alet holno foti milliard uji natata to haaliss o woni société ji ngala projet ji ngala gollorɓe ngala mo jiiɗa kala no jooɗi saare galleji taraf sagataɓe rewɓe worɓe kala eɗen jooɗi pawdiri koyɗe ɗum noon musidɓe tedduɓe sen ndenaki yahata hay seeɗa kuntal ɗum noon ndeɗo henna toɓɓere ko toɓɓere wande fayida eɗen mbawi yurnitade nde ko heddi ko onon jokkata en to banggue spécialiste mo jinɗen haalde o en wawno wonde toɓɓere wonde yewtere yanje o holliti ɗo e duuɓi seeɗa garoji ɗo tan e duuɓi seeɗa teskoɗon ma kareli cattuɗi mbat e nder Afrique wona hakkude laamuji noon kaɓata wona hakkude leyɗele kaɓata haɓata ko leƴƴi kareli leƴƴi ma ngar nde tawno woɗeɓe kala sifa dendingol ɓe dendini laamuji men ɓe mbaɗi kuddetaji ɓe gañodiri politicien ji ala kala koɓe mbaɗani Afrique naaɓe ɓen on saaha pertani guite en jii hakkude Mbubuttu ene wonde Patrice Lumumba on jino wayi on jii Bagbo no waɗa on jii gueɗe kewɗe no mbayi ɓe gandi hankadi ni en perti to banggue dawrugol eɗen mbawi bulɓodirde eɗen mbawi ƴettodirde kono taw en memodirta ɓalli taw en baddata eɗen mbawi hay sokodirde kono ala fin gontaten ko neɗɗo goto ɓe paami eɗen puɗɗo famde hol systéme moɓe jogui rendindiɓe to banggue leƴƴi mi hokkon ɗo yeru Etienne Tsekedi ko biyaɗo gañima leydi Congo e nder ɗeɗo henna balɗe kono en ji waɗeɓe daari lang mbi ko ngol leñol ngol laamotako ngol laamotako ngol leñol ne nana haɓay ngol to leñol leƴƴi ɗi joni hande ɗi gonti añodirɓe e nder leydi Congo oɗo saaha mo gonɗen ɗi itottako mi hokkon ɗo yeru e leydi Gabon leñol teke e leñol fan wiya ko ɓen woto laamu leydi ndi so laamima moƴƴa oɗon gandi ko kalami ko oɗon gandi leƴƴi nanɗo henna so ngol nomaka ga ko haare ko pelɓodiral en jii hande ko wayno leydi Mali leƴƴi haare leñamagu nan toon Mauritanie haala mum haalaka en jii safalɓe nan jaltina audioji gulɗi jaw ne beddo onon ɓaleɓe onon waaɓiniɓe onon nefniɓe onon ɗaniɓe onon on pinata haɗum firto on laamata ko leydi ndi ko ɗum woni ƴorɓo gonowo toon ha leƴƴi ɗi gadda tikke e mette ha adda caɗele en jii Guinée Conakry ndaare motani keɗen kaala ɗum noon firti tan musidɓe tedduɓe ndaron leydi Sénégal way sayo ko pullone laamu oɗon gandi kalami ko wona addude haare wona addude goɗɗum ala ko teskuye teskaɗo kulaɗo ɗo e dumna garowo wonto pelɓodire mbadde e nder Afrique taw addata ɗum ko haare leñamago taw saabi ɗum ko hakkude ɓeɗo tubakoɓe kamɓe juifuji Israël tawno ɓen ɓuuri wonde yimɓe finanɓe to banggue leƴƴi natoɓe leƴƴi bonna eɗen jogui waɗeɓe wonɓe leydi France aɓe jogui waɗeɓe mabɓe kamɓe toon to leydi France ha e nder leyɗele goɗɗe taw ganduɗa ko spécialiste en to banggue holtoɓe ndewata haaɓe gadda pelɓodiral hakkude leƴƴi walla hakkude diineji walla hakkude ɗum wonno eɗen pooti salade haare hakkude diineji haare hakkude leƴƴi so en calaki moƴƴanta en hande moƴƴanta en janggo joni noon kulhuli jogaɗi hen kala jogorɓe hewde to banggue koniyankagal koɓe pawata junggo saabu hay koninke goto jaɓata leñol mum ne fiye ne futtinguire ne laara ɗum noon firti tan
ko enen ne jibinoɓe ko jibinten ko ɓayde en jangguinani no foti jangguinirede enne hani no foti nehirede nannen ɓe armeji ɓe gona mintereɓe ɓe gona gendarme aɓe ɓe gona police aɓe ɓe gona douanier ɓe hay goto men susa wiɗen harmi saabu annabi sallah sallam joguino ko konu joguino ko koninkoɓe ko soldateɓe o joguino koma haare waɗi ha pundi ruuki ha ƴiƴam rufi nde dine l'islam dari hande so en jooɗi eɗen mbaɗi wutteji daneji eɗen mbaɗi latiji urdi laafaji kaalaji eɗen mooma juuɗe eɗen kaala haala belka won mayinoɓe nde diino ari nde won mayinoɓe wonɗo mbanguji kame silimaji wonɗo gueloɗi kame pucci wonɗo ɗom ka wari yimɓe coppodira nangue e hoore coppodira e korka coppodira e kala sifa jaltina galleji men gam oɗo diine l'islam ɓayde diine tawima hande moni kala ne haalani wiye ko gando aha noon jangguiɓe koniyankagal ganda janggo so tawi bone waɗi o wonma défendre walla so janggo diino wiyama ne meme o waɗa défendre hande mbawade défendre diino e ɗemɗe men ɓole saabu enen koyemen en gonɗani nder goto men kala nana hebbini galleji a wi dat ne hebbini konde banggue wi tut ne funti yimɓe ha dakki taw susa o haalde woni gueɗe ko peewe tan goppe ɗum kono ala acte ala gollal ɗum firti noon ko alay saago enenne keɓoɗen e dow keɓogal bangal fayida sukaɓe men eɗen mbawi jangguideɓe qur'ana e mbawi jangguideɓe français e mbawi jangguideɓe saria taw ɓe goni koninkoɓe selluɓe ɓe gona général uji ɓe gona lieutenant ɓe gona colonel uji janggo jaam so tawi pelɓodira waɗi taw gaare goto suusa memde en aɓe daari aɓe ndeni en daaro hande duuñeɓe no mbaɗirta hakkude min mi yi hunde wotere no muusimi duuñeɓe nana pelɓodira e nder men gara ha nder galle ma jaɓɓa ɓiɓɓe ma jaɓɓa rewɓe ma taw kaala ko ɗemgal jenangal gongal kalta ɗemgal ma gona haaloɓe ɗemgal maɗa ɗeɗo hen gueɗe ko gueɗe musɗe musidɓe teɗe waɗi ɗum tan ko en keblani koye men wona to banggueji foof noon ɗum waɗi kala hande ɗo corduguel waɗi soɓe coori ɓe gaari ɓe mbara en wonta jaam ɗum woni ko spia ɗum woni oɗo hen musidɗo tedduɗo mo jewtiɗen taw ko spécialiste ganduɗo ko fate banggue leƴƴi oɗo saaha ko dooki e nder afrique saabu afrique haqqillaji aduna kala ruttima hen caggal ngaluji suuɗade hen hol miijinoɗo sénégal ma wat pétrole ha saka hande danki mum joƴƴine ay lewlewdu mum faye daw ne fooɗa ne yaltina hakkude men leydi Mauritanie hol miijinoɗo leydi sénégal ma yaltin kaaƴe kame kanŋe hol miijinoɗo leydi sénégal hande ma rutto e ndema ha ɓuura ƴellitade nder falde mum kala hol miijinoɗo hande leyɗele goɗɗe e goɗɗe nan ɗon leydi mali nana ko kanŋe ɓolo société ji pop nan toon nan tan dimde jamma ñalaw musidɓe tedduɓe ɗum firti noon ko gaare durnen miijoji giwen tan e yaade ne arta ala cakken peeje law so buuɗaliri men nde feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men hande ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr wonno ko carika yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe